Salam alaikum hetian ko be bien ko be ya Piindi TV bismillah mon rebbi ndu jandeli modon weltare min dante kala saha hucci de mon non kadi min danyir weltare wodo suba kala arba hande ko don yalla wadenen jam goto fo salminama inde ko non manama jettode seren be min jitta kay lal gotol salminama jura berta juude nyagaatu waw yupay senegal aduno fof mboro solen tiagal jam dum moy der leedi meden senegal dum non hetian ko be bien ko be ne jeya ko buri tentude hande jandeli meden ko fay e bangue parrainage fodbe bennude effort be ganduda ko hedditibe goddum nane der jaindeli di woni kay gede barode meden ganda jetti hanki avion pay tontu diwan mo Abidjan jondjeni wonta sallallahu alaihi wasallam non tigi hetian ko bebe en ko be gudditiren jaynde l'observateur l'observateur o do suba carte tan ko be ganduda be ni e hedditibe dum non sode haale tan de do balde na anda koy gede dawrugol halte dum don non ne faytan ha joni et wonno be wala nawbe kaytaaji mum en ton to conseil constitutionnel ne fonno non jewtede godon witto non de wada tan ha pari ko timminon noga sego jetta o do saha be bi kay gardido leydi ndi wadi tan ko fodde mudum hakkunde mudum e barode meden ha joni tan ngaren e ko sisi be job jobi jidi woni bangue mburu dum don non ne jogori mankude o sabi dum ko tan wo liggotobe bangue boulangerie jogori wadde greve be ngarti tan cikolon ganda ko hoccabe e der auto bondo ne tawa hen gotel gel ne wasi fitandu mudum keddido wona ne juude safrobe dum non be ngarti ha joni tan jaynde l'observateur e yimbe ganduda ne mbada preji en ligne hewbe non dañi na ciadeli e ngarene jaynde tribune kanyum ne aritan ko ha joni wi tan les hommes du système pass woni be ganda kambe kede a système mo ben kay benni kono anti système aji wala wiobe ala e système mo ko ben kay woni nangitaabe ha joni tan be bi ka deuxième tour wawa waste dañi sabo candidat ji ala fuf bawdo hen bennude premier tour ngarene jaynde yor yor wi jomay fay benni ngarten ha joni tan be bi bugan gey dani mi touré Abdoul Mbaye Abdourahman Diouf ka ben kay ko tatibe e damal ko wiete conseil constitutionnel mana ben nani ngarene jaynde les echo noné o do suba ka wi tan ko sappoyi dido ngoni be ganduda kay benni hanki be bi ancien premier ministre uji tati non ben kay ko hadabe yaade wala tan kebani bennude be bi kay Macky Sall kay kanyum ne totti drapeau barode meden ngaren ha joni jaynde vox populi wi noga sego e ko tolni noy chapande jeenay e jeedidi ko ben tigi a benni e chapande jeedide e tati didon benni hen tan ko noga sego dem non to bangé parrainage to ton to conseil constitutionnel ne wa wiede premier tour o don kay ko be don tigi a benni hen be ngarti kay ha joni e kongudi o do mo ganda ko kanko woni docteur Babacar Niamo suma assistance kanko non o arti tane kongudi wiide tan ko faye bangue COVID-19 nani kay e der leydi ndi te koko buri yajje yu yimbe be goppiten hakkille no fewi sabo kay mboroso ummake do taw jaynde lenfo kanyum arti tane wiide kay ko beydugol wala tan wonbe wala retraité ji odo saha kay ne mbawi dawrude fobude kelle sabi dum non temedere jettuda fobe beydenama hen buddidi woni 10% dum non bi walla mbiyen nogas jettuda fof be pawanama hen buddidi dum non woni ko ganda yete kay be beydenama dum handini dum non ko directeur mo ganduda ko kanyum kay ardi ipres dum non non ne woni tan Mamadou Racine si ngarene jaynde quotidien le quotidien kambe non be ngari tan e wiide o do saha kay ne wa wiide ko petit modèle aji tigi Souleymane Dende Ndiaye Abdoul Mbaye Mimi Touré kambe non do joni ko be yaltina be course wo be non ne mbaa wiyede ko ancien premier ministre uji wonno ɓe mbi Idrissa Seck Bun Abdallah won heddiɓe ɓeɗon noon ke wi tan ɓennude ngaren ha joni tan e li quotidien noon e oɗo subaka kañum ari tan ko wiide Sénégal noon oɗo saaha wiide tan kongudi gardiɗo leydi ndi saabu on ji darde makko wiidemo tan Sénégal ko leydi jaam Sénégal noon goto fo foti ko tan wonde liggade oɗon jaam no yariri yeeso kono saaha
fofon ko ngudina jewtinde to bangé saktobe kaboruji e ko way non dum do non ne adne wawi addude cedele wala ne wawi duppude leydi et non bi journalisme ko métier baddo noble hoto bi ittudum do wonno do di don ko ngudi non amoni andi dum e chapandi jeyo bijo assise mo ganda ko assise de la presse francophone wiete ngaren ha jewne jaynde le soleil kanyum non ari tan koy bangé choftal balli sabu gardi do leydi ndi jetti drapeau totti dum barode meden de dum non hebi dum tan ko capitaine kanko capitaine o don Kalidou Koulibaly non suti kongudi mako wiide tan mabbe batta peje peccorde fo ngam artide kubo gardido leydi non wiibe son ngartiri kubo e der leydi ndi kay mon heb ko hay goto meeda hebde te dum don ko kongolam te sumi haali dum modon gandi ma wota dum non ngarten tan e jaynde statue of tal balli kanyum na tan o do subaka wi tan capitaine Koulibaly kanko non o wi tan ko do joni kay woni yete kongol gol yimbe fo poti arde wala slogan wo woni manko wuti wat ndamli dum non woni tan kongudi mako ganda addi dum kono kadi urutima wiide tan mabbe mbat kala ko be mbawi ngam tan addude kubo do e der leydi meden Senegal be ngarti kay ha joni jaraf be bi jaraf non e ligue 1 11e journée non kanyum kay holliti hore mudum no fewi do namdal be ngaddi non ha joni jaynde stade woni tan Bamba Dian holko sabi hani dum non ha joni ngartene jaynde libération non e odo subaka kanyum wi tan ko Colin Fay kanyum kay odo saha ko badado charge tigi gede de ganda wadi dum Colin Fay non ko tan debajo mo ganda ko biddo France dum non gonno do e der leydi meden Senegal be bi non ene jiya hen ko tuma yaltinde ko fotani yaltinde surtude kongudi di ganda ne fana dum e eta wala autorité de l'état dum non addani mo ciadele wala tan tentative livraison mo ganda yete kay wala mbien haaju moko ala hen be mbi yete de don gede fo non fawaay do moko be ngarte wodbe woni deuxième tour mo parquet ngena yo be ganda pawano mo juude woni militant ji pastef tonto medina tonto medina mansour cisse mo pastef mbour be mbi non kanyum koko nanga o do saha plainte sa bi on non woni plante mo ganda ko Cheikh Issa Sall wonno dum fanude dum e makko hettiyanko be ben ko be don guddirten robindu jaynde li meden jonjoni guddirten hello won ko non tigi hettiyanko be ben ko be ngareten koy tobbe didi ne woni tan ko kalden jonjoni woni cokolon didon bas be fitali mu men tonto ganda woni keur mbay fal en ngari no hen hanki won journoji ni winobe ko sukabe nayo kono non nde yurnita no fewi anda makko sukabe dido gonno ton sukabe dido be don non nde wawiyede nyiya koy galle goto sabo non ne wawiyede ko bidbe yumma wala bidbe gorgilabe kambe cokolon kon don goto won non tawama kanyum wasi fitandu mudum keddido woné nawama ye hôpital sa non won wiobe gite mudum koko yaltina e ko way non dum don fo non ko gede de ganda ma enquête buru yañude hen so Allah lamdo jabi jaayndel di buru artude hen buren kadi tugnade hen no fewi sabo non ko gede kawtunide gede kulbinide cokolon tokoson wiade madama non jette kadi nanne e auto mo ganda ko don darino joni non maji fo pawi koy dow mo ganda kanyum jey auto wo bele ko on wala wana on ma enquête labindum ha laba tiar sabo non tawede neddo e der auto janano wana tawa ko neddo wadi dum wala ko way non ko en tout cas ko wawi hen wonde fo tuma koreji fo pay koy on mo ganda kanyum jey auto wo mo be biata kay ko gondo to ne legal gal mojuno do sukabe e ko way non kono ko wawi hen wonde fo enquête Senegal kam ma labindum tiar kala ko way denderma ande so Allahu lamdo jabi ko way wede ko kadi woni yo Allah labinde do gede halaba baddode do gede kadi bonde kadi wawa yitede wawa andede ha atan wawa fawede kule jango o wasa wattude dum wala wabe no makko mbasa wattude dum ngaren e pre en ligne calte didi preji en ligne non di ganda hewbe ine mbade hen arnaque hatan sabi mo ganda ministère jugido gal don bangal ministère des finances odo sahate wadi alerte hewbe wiide yobe ngopit hakkilaje ko way non sabo di don preji e ko way non kambe non be njaadani hen hay lawol gotol faye réseaux sociaux ji hande ne wawi ede tan yimbe be adane sisi be job jobe sahafo ko yidbe tan ko webi
yidde tan ko weebe addata deedo gede baade ni sabo non ko faye internet ko way non neddo wiye wat télécharge nangam wa après nana nangam wala nanga sabo hande hay so temedidi namdada biya hewani temedidi totan mi après mi heba ujunaje sapo ko way non wala totti tumi ko ujunere après mi heba nangam nangam dum don foni way wiyede ko gede de ganda an ade wiye hewani tawo sobe kebe ma temedidi goddo temedidi goddo temedidi so boyi ma timmu million te wodo ko nafi mo ganda kanyum jode saggal clavier mudum ne woné de don gede bonde saka non be namnata ko ni ko futi non ko heewi be namdoto faade de don gede ngadde nangam totti don nangam bade ni totti don ni dum fo neddo ine foti rentade dum sabo so neddo yidi wadde prena andi do rewat jetta photocopie d'identité mudum jetta photocopie di ganduda ko kanyum banko tottata dum sabo structure uji di ganda kanyum tottirta wala kanyum nyamdirta nan do der leydi ndi goto fo ne wirto dum en legal mum wala ni wirto dum e damal galle mudum jiddo wadde prefo ton foti nadde namno renseignementaji hala ba cer halne so wadi dum arrange yaha wado e pre o don ne yoba ha gasa kono wana jodade e internet mbeda watni wanni seli wiye do do tolnado e hitande 2024 yimbe ne punte telephone ne hawni ne hulbini dentude telephone uji di neddo ne wawi hen wadede ko woni fof neddo ne wima mineldi ma credit rutam dum mineldi ma kalis rutam dum mi wadi ni wanni wala a gagne ma nangam neldu nangam totteda dum don fo wana gongo ko punti hetiyanko bebe en ko be don guddi son rubindu jaindeli meden hokkude wonadi gongol sallallahu alaihi wasallam do jabi bani mon debay sata nyaay wono hedo non to bangi camera ko jibi jain to montage ko alifal.